bismillah gidam gida adine hajiji gidam e wajiji gidam adin ko doñe he wutteji mo wi nafal aduna kala aduna faldum gidam e to wajiji matade mi hajiji hoto wi aduna ko mere hande wadum na jere ko gonga aduna ko mere kon hudi hen ko fere so gidama rokkima fere woto widum ko mere kongol gidama woto nawdum jere ngam fere gido wonata mere gido biida aduna ko galle ko ci kon fewnan uddode gido yila ko welata gidama gondon e do gonga mi wi gilli ene musi wadi kam ganuma sabudi gilli beldi gardudi gonga ko weli e gilli ko ko andude gido mun ko musi e gilli ko ko miijade belum gidudum so gitindirnima heddo bernde e miijo gondi ko gido e gido buri jumri fool sukare welti min mi joli gido kadi kam danaade de pertumi gitti gummi e miijade ndiki gido ina wadda ada kam danaade kono so badim o mo kam oñaade an gel gummi ko e ñaagaade bele gido fof nana waji gido mum wadda dum e haaju yo to bangi karallaga ngal wonanno en ton ko siri an mo andane peji mum ci kera ke di kongudi ko do e wuro min teddugo de cipito madina gunas gundaga gural boyli welen diam mo ngari jogobe ko non ke di njettirten cerno ibnu umar nyang jaatonto madina tuat dum fof kadi ko e ballal makko.